Happy World Population Day. Happy World Population Day. Albarka yaalirgo nyalaade nde mobgal kawtal lesɗe duniya falti ngam numtugo bote marugo bindirgol ɗuuɗoral ummatore ha duniya wato World Population Day. Lesdi Nigeria hutiniri be nyalaade man ha wurtingo defte tati ɗe ɗum fassiri taskara be shiryaji hukuma hakkilanki bindirgol ɗuuɗoral ummatore ha Nigeria wato National Population Commission. Yaago ɗemgal Hausare be ngal Yorubankere hawtade be ngal Ibore. Defte ɗen fassirama ngam hoytinango ummatore leƴƴi ɗin anduki bote kuuɗe hukuma man ha jahargal risku lesdi. Yaake o wolwanno albarka yaalirki nyalaade man ha moftorde nde ɗum hawri ha jawleeru ngam moftorle ha faada wato State House Banquet Hall. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima andini dow ngomnati mobgal lesdi taskitani wurtingo taskara ngam wallitigo sana'aji sukabe ha lesdi ndin andiraka Presidential Initiative for Youth Enterprise Clusters dow cede Naira biliyon temerre be sappo. Hawtade be tigguki bankiru ngam wallitigo jahol yeso sukabe wato National Youth Development Bank. Enanta taskara moftugo bindirgol ɗuuɗoral sukabe ha lesdi ndin wato Youth Data Bank. It is worthy to note that under the present dispensation, the Minister of Youth is here to give testimony. We are able to fulfill the 30% quota for youth inclusion in governance. Hunde lornugo hakkilo on to on daari ngomnati ɗo hebbitini alkawal hokkugo dereke'en geɓe 13 ha temerre nder korowe ministaku. Ko ɓurdi saman ma ardiɗo lesdi hebbitini alkawal ngal o waɗani dereke'en be wurtingo cede ko hewti Naira biliyon temerre be sappo ngam wallitigo sana'aji be filu dereke'en. We need to turn our much anticipated demographic bulge into demographic dividends, not the demographic disaster that will consume all of us. Ha ragare Shetima andini dow marugo limgal ɗuuɗoral ummatore lamgal wallitan ngomnati ha taskitango kuuɗe weltinoje ngendam ummatore. Yaake o wolwanno ministajo hakkilanowo shanu jahol yeso sukaɓe wato Minister of Youth Development Dr. Jamila Bayo Ibrahim yetti dente feere nder be yaasi lesdi ndin dow walline nde ɓe dokkata wakkere jahol yeso sukaɓe. Almost 2 decades, that's precisely 18 years ago, was when Nigeria conducted its last census. Kankoma yaake o wolwanno ardiɗo hukuma hakkilanki bindirgol ɗuuɗoral ummatore ha Nigeria wato National Population Commission Chairman Nasir Isa Kwarra holli mettam ɓeram dow soyde doggingol limgal ɗuuɗoral ummatore ha Nigeria hande kombi duuɗi gas. Malam Isa Kwarra sappi bote andugo ɗuuɗoral ummatore ha taskitiggo shiryaji ngomnati. To addressing this huge challenge on ensuring every person living in Nigeria is counted in our diversity and each one is accounted for. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Asorok Umar Aliyu ko da Radio International be TV.